الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. hayyo bandiraɓe hayyo miñiraɓe hayyo keyniraɓe hayyo jaljalɓe kakaɓe e kan hanɓe ndeysan on calbinama on juurama on ƴamanama on duwanama on ñagama duwaw. hande noon ko darso spécial pour les spéciaux waɗantumon darso ko almudo mon Ousmane Diam-Malick Ba du kande santul Diallo Ba Pulo la sant xam ngeen Ba Pulo ak kan Diallo du benn darsu bi tey nag vraiment tàggoo la bu leen ma leen di tàggu ndeysaan sama xol day jeex ndeysaan rangoñ tuuru ma namm leen ndax ket jar ngeen ko waaw oɗon jari ɗum son mbaynama mbayni ko no muusi tawana au revoir ko ilal liqa. hande darsu men siratal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam so Allah jaɓi ko ɗo o haɗata ha 15 janvier lewru dar hondu janvier ko nden ɓamtaten farmata hen suppu kanjeji ɗe mbadden hen siratal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ceerno Ousmane hadema haalde farmata hen e les kumbi set uurdir darsu men o haala jomiraɗo subhanahu wa taala. nam caggal aoudu billahi min alcheitan irrajim bismillahi irrahmani irrahim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. على الله إني ولي أنا دلنا برنه كن أمد كندي نجاونن الله نجاونن الجنة نجاونن المصطفى. هذا من فيرتود ده آية ولا إنه ده فيرتود جولي المصطفى صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بي صلى الله عليه وسلم en biro nyalo mo juddo de yumma dogarnde jum sun ma dogma yumma dogma al mustafa jaboma Allah jippin ma biida hayyo ummati la ilaha illallah. ya Allah rokken yarde wendu makko jarden juude makko teddude sallallahu alayhi wa sallam. Allah ewnango makko ko gonga ya ayyuhalladhina amanu onon gongdinmi onon gongdin Allah onon gongdin nelaade onon gongdin siraade onon gongdin aljanna onon gongdin darnde onon gongdin pesirde en goni goto fof ko ñawtede kule Allah ƴetten heɗɗa o mbaɗen hakkude men e Allah kala ko welani Allah goppen ko Allah yamiri mbaɗen ban ɗum woni wonde jiyaɗo nam sa gonɗini al Mustafa wa aminu bi rasuli a gonɗini lisala makko gonga lettere makko gonga haala makko ko gonga ndeysan joɓeɗa laabi ɗiɗi daña nasib laabi ɗiɗi bandiraɓe seeɗa gueɗal ma wona gueɗe ɗiɗi wona gotal daña yurmede Allah dokkeɗa leeral aɗa jogui leeral aɗa jogui lampa an a ferindaki a yanani kooci a natani gaska yaare fiɗaɗima nde wonno lawol mani laaɓi ko lawol al Mustafa sirat mustaqim mo ñagotoɗa laabi sappo e jeeɗiɗo o wa anna hada sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. lawol mani laaɓi ko lawol Aboubacry Ousmane Ali wa Hamza wa Talha wa Zubair bandiraɓe sehlan nam Allah yaafoma wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. jafeɗa bakkar ma neɗɗo ara darnge Allah wiyamo a waɗi oɗo bakkar to adun to nam mbattuɗa oɗo min cuurma mbattuɗa oɗo jeeri mbaɗɗa oɗo 31 mbaɗɗa oɗo Noël mbaɗɗa oɗo jeeri e waale subaka kidi diftugo e inde e lawol e nder suuɗi aɗa suuɗi min cuurma
hande min cuurima gade kessen Allah cuurowo o Allah de suura julɓe suura bande julɗo Allah suurma ndeysan hoto suno Samba Diallo hoto suno Allah jogui hunde foof inna Allah wallahu khayru raziqin wallah inna Allah raufum bil ibad inna Allah raufum bil ibad Allah ko jurmo hotoɗo ko jaf ko nawoniɗo jeyaɓe makko bandiraɓe sehilaɓe nam wallahu khayrun hafizan wa huwa arhamur rahimin wa huwa arhamur rahimin kala kene deeno ko Allah ɓuuri wawde rene omo yurmo kala jurmiɗo kanko ɓuuri waɗa yurmade jomiraɗo subhanahu wa taala kala dokko kanko ɓuuri waɗa rokkude kanko jogui arsukoji foof bandiraɓe julɓe yoɓandema deeƴe والله خير الرازقين والله خير الرازقين يما واركدم الجنة ويافاد بكار واسود بكار ko Allah jogi hunde fof ha yumma Allah ɓuri yurmadem e jinnaɗo ma o kedi ko Allah jogi hunde fof ñaagoɗen wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum yaay boy bandam ɓiye bebbe o aɗa koramo tew pourtant tew ne weeli aɗa koramo suppu kañƴe aɗa koramo ñebbe aɗa koramo paras muyninamo o watta ñamde paras o watta ñamde maaro o ñotta ñamde kervitaji e foof nde wona aɗa hursinima a yiiɗa o ɗeɗɗo a yiiɗa kadi ñamminama kene waram Allah noon walillahi mathal ala Allah kala ko rokkuma ko so bonnani diine ma Allah rokkanama kene bonna diine ma nam ɗum waɗi guiɗo ma mo jiɗɗa o sallallah alih w sallam mbiye sallallahu alayhi wa sallam koye darso mbaydigo gonɗen bandiraɓe sehlaɓe wi sallallahu alih w sallam o wi sa fini aɗa hissi e fedde ma ɗum gonɗen wuuro ma ɗo aɗa jogui qultu yawma aɗa jogui dépasse ma aɗa sellira o wi a dañi aduna fo rawahul Bukhari fil adab mufrad a dañi hunde fof aɗa jogui dépasse hande Allah wiyanima ya julti suba to timmani hoto ñaago Allah dépasse janggo ñaago dépasse hande jettani Allah aɗa jogui kisal ɓiɓɓe ma ne kisi a hulani a fayani jetta Allah nam ɗum noon Samba Diallo hoto hul Allah ne jogui hunde fof bandiraɓe sehlaɓe nam waji goto e théâtre o sellani ndeysan en jii théâtre o wi banji ko en gare mi ñamlo on kalis caforon kam somi selli joɓon kam astahfirullah wali koni ko oɗo wordi bandiraɓe sehla worɗe ene moƴƴani bandiraɓe julɓe théâtre ene weeli hen sahaji ne weeli tawi ala gueɗe pankere tawi ala wofde Allah tawi ala jalkide diine an banam an l'actrice et l'acteur et les actrices an baɗo tamsilo o ɓonno comci moƴƴi théâtre ala wofde Allah siccel ma ne yalti dande ma ne yalti oɗon afli ma aɗa ɓoni robbe no chambre alallah ɗum harmi tifaqan maya goppa oɗo film ha dargue daro aɗa windine bakkar Allah wi inna alladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah ɓen yimɓe gueɗe pankare cakto e hakkude julɓe eɓe jogui lepte aduna e lakara ƴeew sa oppi ya alladhina amanu daña baraji sa oppi théâtre bonɗo e musique bonɗo e bawɗi bonni aɗa maya e gaska maɗa yimɓe ne jeewa ɗum aɗa windane bakkar o wa naktubu ma qaddamu wa atharam wa kullu shay'in ahsaynahu fi imam mubin windete e nam ɗum no reno oppude bakkar mbiya ko théâtre wala gona e julde wala mbaɗa e wirdu aɗa jalkita diine Allah ɗum ɗon adda neɗɗo yaltude diine wonta kefeero ceerno sohol wiide noon ko Allah wi noon fi suratu tawba e nam qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum la ilaha illa huwa de on jalti diine caggal jalkiɗon Allah jalkiɗon nelaɗo jalkiɗon sunna mbiɗa bahil makko ngel kaftinel makko a jalkiti sunna a yalti diine nelaɗo wi neɗɗo no haala konngol e mettere Allah o wattani hakkille gonnanomo jeygol duuɓi capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo haala konngol e welam Allah o wattani hakkille golnanomo aljanna bandiraɓe sehilaɓe uhibbukum fillah wallahi mbiɗa yiiɗi on saabi Allah sabu mbiɗa welto so mbiɗa yeftude mon les farmate les famte les Coumba Diallo les Coumba Kane onon fof ɗon jiiɗa saabi Allah sabu nela sallah sallam sa yiiɗi neɗɗo yum mbiɗa yiɗma mbiɗa yiiɗi on saabi Allah oɗon jiiɗi al Moustapha oɗon jiiɗi Qur'an oɗon foti yiɗede kono noon gillam e mon wona je t'aime en français ala ɗum koye pular walla uhibbukum fillah mbiɗa yiɗi saabi Allah gilli français ko cukalel tan ene yaha birik walla jole taxi fotte cukalel gongoy kumbis fotte papis e papis naga def ça va mo jibinma tatti Diallo je t'aime beaucoup ala ɗum wona je t'aime ka peno o fenat wallahi o fenat i je t'aime tan joni potten tan e ci pullo jamma tan joni men nomma ala ɗum sellade anani ko punto on
ƴamal jetam tigirigo pularo on woni so cukalel sam papis yima omo nobma o yahata yumma ko yettat maman j'ai vu une combis très jolie e samba yela mo jibino on tati kan mimmi la on wonja ko soknya yumma ko soknya la ilaha illallah ben ko soknya be bana soknya ko on meri yide mo ala kalis en woni soknya directeur wona ko miskin tan wona soknya so jida ro ko de miskin kalis bi soknya wadana islam wadana din on ko soknya parce que à l'époque il y avait des problèmes entre mamie et la maman de Titi. Elle veut pas que tu maries la fille de Sissi, cause pour laquelle elle dit que c'est des soknya. C'est pas des vampires. Wadani konon yumma wonko wawa halde wawi dam à l'époque tonton ba mon papis ona yidi nomi tan chalimi après itumi papa dum no wawa halede dum non dentude yumma ya uppube ko sugnyam biya ada jetta ben sugnyabe wona sugnya wodani ena ngal don emal mino je vous aime tous on fof I love you but yi on sabi Allah wallahi alazim be belto so be halde mon ena sabu to darngir ho be yiddir sabi Allah ɓe beltoron yo Allah weltina bandiraɓe julɓe weltina on ha tenke Samba Diallo ñande fof ɓe toñma a ala dépasse o aɗa wujje ñebbe ɗum noon fof jafoɗa kala ko kalmi ɗo ko fewi ko saabi Allah kala ko kalmi ko fewani ko min Ousmane Jammali bolle puyɗe e seyɗani bandiraɓe sehilaɓe keɗe ko Allah wi الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين لا إله إلا محمد رسول الله تدرجه غرفو دوغو أنيا غدو جتو غدو سنا بين يدير بسبب الله اسبب المصطفى دين المصطفى صلى الله عليه وسلم أي نعم onon gandi kay wona gandal Ousmane Jammali wona gando wona pewal kono mo jidda o wi sallallahu alaihi wasallam hadiyam jokkude wi allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid hadith authentique salatu nabi authentique ala o ko vrai o do nelaɗo jangguine sahabaɓe jule nelaɗo gotal Allah jule malaɓe sabu wi sallallahu alaihi wasallam o wi goto e mon gonɗin toon imanakal timmata ha yiɗana bandum ko yiɗno hoore mum ko ɗum waɗi Ousmane Jammali Ba ene waɗano on darsul bandiraɓe seyla hadith rawahul Bukhari eynam ndeysan annabi Shuaib alayhi salam o wi bandi ko en wallahi wona pewol jiɗmi tan ko waylude jiɗen tan ko jaam eynam ko noon o wi annabi Shuaib wi bandiraɓe seyla ɗum men heeɗa men yettade ɗon الرجل على دين خليله فلينظر احدكم من يخالل نلا دي غور فوكو دين باندو يو مبدا جيدو رواه ابو داود خول كون سيرمي كي تو نامي who's your friend كان موي سا خريط كان موي سا بغالي كان nga bëgg كان ngay and koku moy sa xarit waaw jëlal xarit bu baax buy dem jak bu julli jak jurobe won ñene dar ngiro ñene ngana bubri Allah sona bubri Allah dido ene ciakkoy kude bubri be la yidni sabi Allah be cierde sabi Allah be jokkundi sabi Allah e cukolen en jeune di rendi tout ndeysan fini tan yonta han kenere juula omo for altina omo hor alkemis omo topiri jinnado omo yaha fajira so yama as-salatu khairum minan nawm as-salatu khairum minan nawm omon fo ndre bamma ko sahallah o ido bamma ko jama on suka Allah sakka mo hen e suka goddo ndeysan bidan une femme avec de l'argent, avec la beauté, avec Njondam, avec Bara Ourda, avec Wouté Dubaï, avec Tchakengadam, faut me dire. وين فصوم ويومين بدولي الله ومعاذ الله النبي يوسف وين معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالم على موتادم مفسرها إن جاهكم مفسرها جمسور إن جاهكم مفسرها كينو مفسرها كديرو على أبدا ميدا بنام دب فسه من يدا جنة فسه إنم سافسيم ساوتي سابيجي jinnaɓe yimɓe ɓiɓɓe yimɓe bande debbo ɓiiƴe ñamlel ko joɓel bandiraɓe sehilaɓe eynam Abou Hurairata oɗo hadis ne selli bandiraɓe sehilaɓe eynam kono alguiɗoma wona peewol bandiraɓe sehilaɓe oɗon gandi Ousmane Jammali ko neɗɗel bolle puyɗe eynam kono noon ko gilli annabi Shuaib ko wiccere Ousmane janggo aya o bande men gasa ɗo mbiyen ajos astagiano mi anda holi la mañana Barcelona non wierno de ajos wiete e nam bandiraɓe sen mbiyen ila liqa so Allah jaaɓi yo Allah wurno en ha pottire kadi jamtoɗen sirtal Moustapha wallahi ene weeli
ene willatade julɓe yiɗɓe Allah sa yalti aduna ɓe donma faggo sehilaɓe hewɓe faggo bandiraɓe hewɓe rewɓe e worɓe e nam yimɓe fof gona bandi en ɓe gona sehilama sa dañi inde kamɓe fof ɓe gara sa dañi fulɓe kamɓe ɓe gara so dañi janayis ari kadi kamɓe fof ɓe gara ko noon koko mayete al Mustafa maayi kullu nafsin dha'iqatul maut la ko fof ko mayete Allah goto heddoto kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram لا إله إلا الله كل شيء هالك إلا وجه الله قول حدره بدنا بسيلة والله كان معي المصطفى معي إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربك تختصمون لا إله إلا الله تونكو بلا دي نغوني كو بلا دي نغون الجنة بلا يم الجنة بلا يم نيامت بلا يم جينغول يو الله دانن جينغول اي نام كده كو الله وي أما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم يا الله ودن بيندو أما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين يا الله ودن بيندو كد هدي بيتار يا الله دون جينغول وأما من يدو بأن باب إن جدي المصطفى إن وان سنة مك إن جولاني لانا سويتاس وقال اركبوا فيها وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم إن هذا له حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم ولا حول ولا قوة يدي النبي فير ما بني أدي بنقول ولا حول ولا قوة إلا بالله كنسوا النبي شعيب نعم قال يا قوم إيه بندي رابم أنا بقى بتنبي كوي والله أنا بقى بتنبي بيا بجتا بكلا دوم أن تيرنو أن المودو سافوندري كوي أنا قوسي أنا أدنى هداي أنا أدنى أورو أجتا أفياك أروان المصطفى صلى الله عليه وسلم والله ساواجمي مجتا بيدا نيوهدا ala foka yimbe da ngildo ada wajo yimbe ada siftini non annabi Musa fiyama Haruna fiyama nelaado fiyama Ibrahim weddama jengol Shuaibur dam annaba fo ndiddama jeltina gudde piya be mbara sababu be mbaaji wuro sa waaji mo wuro a wi ittaqula kulli Allah ndewe Allah goppe belen pitan pieda e nam abudani al Mustafa sallallahu alaihi wasallam e nam wiida wad ko weli wuro fof non غاية إرضاء الجميع غاية لا تدر ورفوه بالتفاق ورفوه يدا الله ورفوه يدا المصطفى دمنا أشيرنا عن المودو إن تمبي إن تمبر إنام برفوز بيدن كلا بيد عثمان جمالك مياه في مام أدنى لاكر إنام يا الله هرلبت جولو سب عثمان جمالك بجودي وكرمك يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال الكرام قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب لا إله إلا الله محمد رسول الله ليسان عند الشيء إيه بندرابي ليسان ميدا وفتكم بدنكم مين الله ركيكم أرسكم وركي رزقكم وجنون ميدا كدي لوندا دي أون جيب بتانكم فيونو جيب بتانكم فيونو جيب كسفتين دول إيه نعم سفتنا إيه نعم دو تفتنا وني غورن ورو حلقة راك غورن ورو lectatake Allah ko ma kan rabbu li hilal qura bi dhulm ahla muslimun ngare mbaajo den ciftinen mbale enen fu enen mane njurmi den toba ilam ila sukabe ndese jawdi heewa kosam heewa kodde heewa nyebbe kewa huudo fo heewa jaljal be belto kan han be belto kan ka ko belto juudo fo belto yo Allah weltinen adu lakar bandirabe julbe سبحان ربك رب العزة عما يصفون إلى اللقاء وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين